bandiraɓe Dadaba on calminama yo jam guenone men on e pulago windere yo Allah yurmo yaafo musidɗo men Abdoullahi Ali Diallo Diallis e no kewɗen wadde kala e oɗo saaha eɗen dutto e yewtere men yimiyanke leñol nde wonno ceerno men Diallis wi ko ina tolno hande duuɓi 60 dewɗi ko haare ɗemde gendiji Afrique ummana so dawal mum yurnitama ma en taw ɗo totte nden foore ko baalaji jimejimɗi e hatanteɓe ɓiɓɓe ɓaleri pukkeduɗe men ko alda e nalankagal jime ene jeeya ko softinta almuure e bittowo e nder darde ƴellitare ɗemgal so gonga wona e leñol men tan ɗum fuɗɗi so wonano jime jimɗi tawanno ko leƴƴi kewɗi ko wayno tubakiri aare biri kala lelni cebbe haare nder dawal ɗenɗagal mumen hande noon ne hasi paamen neɗɗo ɓamtota ko taw artani hoore mum artude hoore mum fuɗɗori ko tinde dariɓe taariɓe ɗum e kala ko ɗum wawi wonde foof ko ɗum waɗi kala jimowo ina yooɗi horme miijo mum tefe gati jimowo ina humpitimo yalla cañowo ɓoggi neɗɗagal ina andi ko welata neɗɗo o welna gurdam mum ina andi ko haalanaka ina haala ko hula layede ina wirta wiɗo ha wellita ko wirni ina filtina kala ko fuynata leñol mum Allah yurmo yaafo Abdoullahi Ali Diallo Diallis mo Dadaba ko ɗum noon bandiraɓe bisimilla men e yimiyanke leñol jambareɓe tew bani adama ñametake ƴiye mum waletake ƴiƴam mum yaretake bani adama yennetake yettetake golle mum tan kalete so ɗe moƴƴiɗe kalama wiye o yetti so ɗe boniɗe jantama wiye o yenni golle jambareɓe men mbayi hewde kono koode leeroje asman ɗin ñittode no ɗe mbayi hewde ni miijam duri hande Patrice Lumumba jannguɗo seeɗa huti kalfandi andini leydi mum hakkunde ndimagu e macungagu maslaha ala ɗon ndimagu hakketake sakketake muddetake koko tettete o darani leydi makko hennene Congo o foofni añɓe tubakoɓe Belgique leydi makko e tampere loro heeɓi hoore mum hade ɗum añɓe tubakoɓe mbaɗimo taktakiri e kasuji ceeki comci makko kakki e yeeso makko ɗum fof sabu yiddemo ndimagu leydi makko Dag Maïchot koolaɗo kuuɓal gendiji so Amérique jampimo leydi makko ko kanko Lumumba suurimo rondimo dadimo ha timmi kanko e wondiɓe makko okito e mon poddo ɓe tuɗɗina leppi leydi tuɗɗima leppi teddungal Gamal Abdel Nasser
gooto e muɗɓe mo suppitta ko gooto e jambareɓe Afrique mo balle mum irlota ko darannoɗo leydi mum rindini ɗum ƴetti cangol Suez watti e jimadi leydi mum añɓe jaggitorɓe Europe naaɓe ɓe kabirde bonɗe ngari jingude Nasser riis wullanuti ngarmi ngara waɗi añɓe Europe naaɓe dutti Nasser rimɗini leydi mum walliti bandiraɓe mumen e sehilaɓe mumen rimɗinde leyɗele mumen o tuɗɗima leppi leydi tuɗɗima leppi teddungal ko amen kurma hoodere nde ñifata darannoɗo Afrique wi doole men ko leydi ngotiri kon gotu kalis goto araray goto ko ɗum yongintañɓe men ɓamta ko yacci leydi men e jamana makko yaware laaɓi gana ɓamti towi lollini dollini hulɓini añɓe makko cakkanimo feere yiɓɓe jangti kamti mbi ko wona an fof ko mere o tuɗɗima leppi leydi tuɗɗima leppi teddungal Amical Cabral mawɗo remoɓe mo meeɗani remde demɗo fenade duuli gonga leydi ma hokki ɗum ko sikkanoka a darni ɗum e lawol ngol jottaranoka so lawol ndimagu koye ndimagu leydi polɗa ndimagu Portugal Amical Cabral an mo añɓe donki falde miijo mum e palal law a sakkanama feere yiɓɓe jangti kamti mbi ko wona an fof ko mere a tuɗɗima leppi leydi tuɗɗima leppi teddungal hoode amen leeroje ɗe ñifata golle mon e nguura amen ɗe gasata min doni e mon komin donnata yidde townude rimɗude tisnude Afrique Murtuɗo Samba Diop hoorere amen leerore nde ñifata a tuɗɗima leppi leydi tuɗɗima leppi teddungal e dingiral jamma bela hetto bela ñande tati Gwaɓur hitande nogas ɗiɗi e nogas e tati yimiyankeleñol walla yurmo ya fo ceerno Diallis ɗemgal ko wone ɗemɗe jogate e ɓerɗe woni hen kaaɗat kongoral ɗemgal nasinka jomum taw jikku moƴƴani so neɗɗo ko helmere hoɗe rek mbaɗalle ɗemgal ko firo ɗemgal nafire miijo toon no hakkille kame gardi haala kala tiinde jencude mum bolle puyɗe so heewi so famɗine andu ko maale lem seende bangel so yettama yaat gitel yettete ko yii no felne jaɓata daweede kuningel ne jeelani ɗemgal ne itta dimo sa dimo oppu welde laaɓi ko kalɗa kala andu yawde ñawore moƴƴani kuningel so wowi bakar wattata ko tuwoyede ɗum so dañani ko habri joni habra ko wodani mbar ɗemgal wappiti gañande laaɓi bonde fur gañande laaɓi kam ne sella tawa nde ni somani
andu kala ko kabrata andu kadi mo kabrata nan nanti ustad na ɓeyda gonna ko woodani ma wod mo kalfinnoɗa haala ma e sirlu mawɗo nantoyamo laabi maayo tawi ni a sikkano ɗal haala ha toɗɗo ma hay ɗum ne ha teeloɗa haala kala e nokku mum e haaljiɓe mum e jaati nde gonga yonti yo haale kono hay gonga ma juume kono hay gonga ma juume ete haala yo haalde gonga tawa jeddi godani ɓuri ɓeena kalda gandal ɓe yeddiroɓe majjere wona hay ƴewde gonga kono jeytirde gonga ɗemgal ko sutumale we wonta gesa gandal reme ɗemgal ko daaba pinal haala ma jilɓani Amadou Sembo Dembélé jeytare gowolɓe darde koye ngulli kolliji jam koɗi taballeje ndimago jeyni ɓiɓɓe Fuuta ngumme jeytare yonti ɓiɓɓe Fuuta ngumme kala ko ɓowlata e guuɓri tiimi ko basal ɓiɓɓe Fuuta ngumme potal namdi ko darnde ndimaago woni koye serdu ɓiɓɓe Fuuta ngumme ndimaago e giini geɗe parnortenoɗe majji holto lawankoɓe hanki huɗortoɓe gacce holto gande woni holto jambaragal Fuuta woni mbiye mutumtumel danga yummi wonima tedduɓe kolama koynama worɓe nangama mbarama rewɓe jeese men mbawnama ngunuji pusama ɗesnguji carama ngaluji ɓorama leyɗele kakama joɗama ɓiɓɓe Fuuta ngumme fayere rijindi maagu hatti ɓimmu moƴƴagu waɗi ɓoggole dande neɗɗagal ete nana yowi jungo ene tambi gawal ene yaɓani damal galle gacce ene faɗi ha yalta holla ɗum bawal ɓiɓɓe Fuuta ngumme booluɓe darde ngulli ɓiɓɓe Fuuta ngumme kolli jam koɗi ɓiɓɓe Fuuta ngumme taballeje ndimagu jeyni ɓiɓɓe Fuuta ngumme jeytade koye yonti ceerno Ndiaye Seydou Amadou e sawtu woni Idrissa e Gadia Ba duleeɗi ɗi koɗi boomare ɗuɗi jeeyi fof ko yoolare toroji e dente no eɓɓa firtare ɗi ɗaccata so wona sunare ɗi wona tan ɗinage hoore koɗi kuucuci ɗurniɗe wiyoore batoji lamɓe ɗaminiɗi e joorare koɗi doñoji ɗi paamotako nandikintoji ɗi gondotako ɗi bayloji goobo kay jaadotako yolde juudata taw ɗi jamfotako ɗi jikkuji gurdotako taƴoji kiloji ndemdotako koɗi nelaɗi sarde ɗiɗen jotako kala ko telɓinte en ɗi taarotako duleɗi jamfanena jillo jiiɓoji rendanena perlo
kala sirruji men iɗi jiilo feere fewjandi fof ɗi pillo kala ko addata weejere ɗi ballo ɗo gakkinde fof ɗi tallo nafooje men wona ko iɗi bello ɗaccen hakkillaji hade bondi kurlo waddi en ko ndenten ndentinen kongo e mawɗalen cumben gonga dawen en joftat joftiden bone men ko kuucuuce rendo men kanji ɓoyni wolde men ñukintoɗi en nawtane añɓe men soɗi kaɓaka sattat polgu men dajaba dingiral jamma bela musidɗo mon Demba Ka. jeytaare ɗaccu yaha maaɓe paha kono hoto wi wonde aɗa daha saka ndi lacciri ala saha mbimi ko dental mbimi ko kawtal erimi ko ceernal taw ko mawno kurusal kewɗo pinal mone hani bahal no laati jihal gaddowo e leñol ɓamtare diwtowo kala boomare jiɗanɗogol ɓeydare gollirowo tellare beele ɓamtare fobbana way laare goto fof jogo fandare beele ndu ardi ko sammude jaabi mbako ɓeydude taaɓe ɓe rewɓe worɓe wiyoɓe ko yontaɓe ɓe ha ngaɓe ɓe ganda dandagaɓe e aadaji mumen serdaɓe jeytade taɓital pulagu jogui ko hakkille cukagu ɓe tumodiroɓe cukuñagu poɗantako ndimagu e golle wodat gardiɗo kono yo won ka hingiɗo oto laaro ke ñiiɗo beñiiɗo kamniɗo kalkidiɗo cekniɗo cewiɗo cewkidiɗo mawnikiniɗo e jeytare gendiyankoɓe ngulli e kunuɗe mabɓe lamɗal ɓe pulli koɓe ɓirno foof leñol julli diine maggol ɓe julli ɗo gonmi ɗo mi fayi e alɗude gitam cayi mi wulli ha mi mayi e jeytare beele ken mulli ha ko eɗen ceernde e leydi dolli jinmi ko ñawdo yaade wuuro jolli mi arta mi hoɗane kolli mi soggina daaɗe ɗi colli nde yaware nde ɓe kolli kayitaji mofta e lolli e mbi ken molli e jeytare telende anda jeerende hoto faydu dunde e ɓundu o gabtaro gaɓanɗo hoore mum feccoro mawni leydi mum kala ko jooɗi hebbina duytali mum nokkuɗo foof kay waɗata kay hunuko mum heero leñol e diine mum ay sinno rewayno boni wargo kam mi deƴƴi gonka mum rewo ranke nde wargo wala hande wargo ranke ala ɗo tinda jeytare ɓe ñukkintoɓe ngol leñol mi yamiri on kaltoye ko kamɓe bonni peeje ngol leñol ɓe taƴi ɓoggol ɓe jaɓani goddol ala ko woni jobdi mon so wona jiɓde leñol mon jooɗoroɗe nden fenade ha nanne ɗon e nde yanade gati minne komi kaalowo mo deƴƴata saabu ɗem ngalam telɓata Abdoulaye Ali Diallo Jallis yo Allah yurmomi afon koyta jaba mbayniiko yomre koye dawi terɗe teddi gite ngal limbili ɗemɓe tongama lefi nane coccodiri certi ko ɗon lemali lomti gonka kesa naati miijorutto e ñalli ɓernde awa jammaji belli ɓe jewte e paykaji jaldi ma dente cikiɗaji lesɗuɗi ndeke aduna ko saha e sahaji fof heddoto ko e meɗi so wel so mettu ko ɗon haadi jaadigel gurdegel wirnima ben peƴe goƴa kartima e nder maaje gille cirtima diwe gawoje fof ceedima jomni ka jolama yolde yewde falima bayrondiral hoɗima ɗo sukki fof ma seru ko renduno fof ma sertu
ndeke kala kala en manattu ko ɗo dasa mbotu kono ko to doga jartu aduna ko saati e saatu welino hanki kono hande sattu dajaba dingiral jamma bela dande musidɗo mon Demba Ka. nulal jiimi hooram miɗo ko wayno annama bolol nden gonnomi goram koyɗoygol luggol ina moɗimi ha laaɓi min fof miɗe koyɗol ko batu worɓe min tan woni hen mo ala e darol komin joyo kono ko min ñagate konngol ko hawni min ngel de jogani batu nguginol jogii yamirore nulal nayo heddiɓe ɓe pecce dawol mbimi gadanowo faare o mbaɗa toon gallol tuggi asaba ha fori kaaƴe tule cawgol mbaɗa hormo kela muɗumum ha ɗigga ɗiɗaɓol on paami ko Cheikh Souleymane Baal wonno e fenade koyɗol ɗiɗaɓ o joofimi funnangue mbimi jorol omo jogii lonkalowa tuppa omo dadi paftol o girbi bannande kuri gurwi abel jandere wuddu kerlol ɓerdam ɓuuɓi ha tinmi goram miɗo e ɗoygol ha paami ko baydi kacce jiimi e ngol ɗo miɗol tata wondari mi mbimi ƴeew wargo batirde jowol dagana ha dembankani maaje mawɗe ha julol kala jamnoɗo feere tubak hirsu ɗum gongol Abdoul Bokara Kane Seydi Kane jowrmi konngol ɗon kucciɓmi e nayaɓo ɓerdam boni e ngol laawol ngam wona puccu wona fetel wona haydawol ko dojol ko nulal laamgal joofi hunnangue leñol e neɗɗo mo ɗaminaki polgu joni saabu ngakkede jingol mo janggoyine humpi holno laatirte darol kuufɗo jolɗe juutɗe tawi kadi koye taarol kono mi wurtima wolde kadi mi rokkanimo hay cuumol mbimomi haal cinno waggingol leñol wiɓe ɓuuri jasde fof ko yontede ha maaya ala e cimtol mate worɓe gasdi walla jambe rewe nadde peñol walla kamɓe ɓitinani wolde jikki gongol fulɓe peccama ƴele ƴele mbawnama mbaɗa e kombol jiima hay nokku ala to dokka konngol so wona an tijjani kufɗa radio belɗo sawtowol mi nuli ha laaɓi elle wona e koyɗol mbimomi ya hoto rutto hoto wayluni konngol tato jeehi an heddi an tijjani goto no pettol abbo aduna wonani goram so wona koyɗol ala keddotoɗo so wona on neɗɗo naɗɗe darol nde pinmi taw weeti nogas e goo sappo e goo aɓiru subaka dawol yewterame tijjani an miro ngol lawol mi yiyat tijjani joni taw ko ngasa ngas wona koyɗol mi wiyamo haal ha ɗiɗaɓol tataɓol e nayaɓol hoto hulde e haal minenne noon ɗaldumin e darol Mamadou Abdoul Seck fetere jeyngol e sawtowol Idriss taw koye dajaba hetto beela yimiyanke leñol ɓe mbari hammadi en gubbi dental faliɓe gonga mo keɓi kala tonga samba noddaka noti en sago mumen tan kono komti en lumba lumbinoɗo e dow men peƴƴe fenade ɓe mbari en gubbi Barthélemy Boganda bartennoɗo Afrique foof ɓe mbari en gubbi on ñobbe jinnoɗo ñobbudeɓe ɓe mbari en gubbi Edouardo Motlan duwinoɗo yoɓe modle ɓe mbari en gubbi Amical Cabrowo jam ɓe mbari en gubbi Marienne Wabin ɓe mbari en gubbi Steve Biko bikkitinoɗo gueƴƴelle Mocugaagu ɓe mbari en gubbi joni kadi
ɓe mbari hammadi en lubbiji anñeeje keewi kono gonga feeñi penande huli jermini cuusal men caasal men pellital men no bone ɓe kumpiti galle baɗɗo dawaɗi kisal afrique bange wargo ko angola mosambik ina molana mawlana fedde kisal namibie na gongina soit po sappima ANC en simmito soweto kawgu afrique e dow anji ɗum ko yacci ina ɗaminama ceerno ibrahima sar e dadia ba ñande tati goo nogase tati ɗemgalam holko ɓuri suukara njumri e njuman welde so wona ndimaako e laamu kiisngu tuubakoɓe e neɗɗagal men ko ɓe yolnoɓe fulla men e fayide men foynunoɓe ɗemgal men e bakke irnoɓe sabu yenanunode neɗɗo halfata neɗɗo bandum tawa heedani ɗum e hakkille mum ɗaynani ɗum dumbani ɗum ko ɗemgal serndi neɗɗo e dammugol saktata gandal renata bindol en keɓi koye men to bange politique fof en fuɗɗitima yaware ɓoyde en caltima kaalen ndinden ɗemgal men gurtinen daari men gamri men tindi men cipti men pijirloji men ko ɗum woni ɗaɗi neɗɗagal men ballitoji townude ɗalñidde pinal men yakare gurdam men piren gande men ɗe fof e ɗemgal men ko ɗum woni sodorde ɓamtare men en mbi tubakoɓe e kala yiɗɓe yeddude en ken haalpularen hanki hande janggo ɓawo janggo ha abada en caltima ɓe niska ɗemgal men ɓe jaɓɓa martabaji men ɓamtare ɗemgal namdi ko dadugol leƴƴi felñetiɗi hoɗantoji soppude geƴƴelle teddeji hanki e musibbaji joom jawɗele hakkude leyɗele sabu yidde sembinde neɗɗagal mumen fiɗɗude ha laaɓa ndimagu mumen poɗɗi wiltude e windude e jangude ɗemɗe mumen fedde ɓamtore pular ko fedde men riwore niɓɓere men ha lerna neɗɗagal men so yaadu yonti jonde ala so liggey yonti lelde ala hooye pelle ɓamtoje pular kuɓɓe oto to cete ngakko Mamadou Samba Diop muttuɓe top jolololo duniya aalulam ko konngol e ndaw kawisaje nder hengol adinoɓe mbino duniya ko ɓaljol nde ɓe jawtuno woɓɓe lomti mbi ala ko ɗum jolol sondu jeeri de finno duniya natti wonde kewlol sori e nder ceeɗu top jolololo allam gila ladde fa wuro ko an tan woni ɓuro yo top fa payale pitta ɓooro ceeɗu weɗo fa baade ñippa e dow cuuɗi kuɗoli safara ceeɗu bamajene keɗo fa kelle rewɓe kellay nder kelle badde cofcofki looci ɓuri cewɗiɗi kakali bami ɓolteteɗi danmo jorna nder cuuɗi pulfuli cuuɗi ɗi gite jiyata hakkille ɓeta ɓernde ñisno wonkine tinano jongo ma foti allam yo top sabu nde jam wonno dañede toɓa kuɗoli gurta mbe weytala en teeri waɓa pirdille tippa meeɗaji coyle baggene nayi ɓa cirtirore kuura leɗɗe melfaji tagoɗi daddo haaɓa gite ɗewiɗi joora gunoji kewɗi gaynaka weeɓa ɗoyli beela lelli pina jippandira daro njeeɓa peete to jiidaro pindinanoɓa leydi kesire naneyiɓa e les majji digaji asaman na toɓa paaɓina inna allah ɓuri paaɓen uma gueddene koɗa ƴew luulam njumri ndungu ñeɗete koye diwre sawawɗo kolcenayna tuɗa Bakary Diallo leydam so baaba ko ƴiijam
yumma ko moynam jallugol gurdamam ko an leydam te ala ko pondumami Allah yo pattuki longam jaabi longtami jullare fergitami tondam siro adda ƴiƴam mi yanoya e maayo lamɗam gabi e noodi kebbomi dimbeje maayo fijarami tawa ala ko bonnantami ngo maayo e luggidde mi muta fongo mi suppito fongo mi hawra e ɓinguel camaba seeka reedam werlomi e pawle jigaji ɗi cilami ɗi cilkitami ɗi alɓo kettam ɗi kela ɗi kelta ɗi ngola ƴiyam ɗi longñita gitam ɗi ɓuuco ngandam ɗum fof ko fiidude maɗa leydam so wonti yarlitaram ina danduma Mamadou Samba Diop Muttuɗo miijam duri min koye miijam duri ndege mi siftori miijam fuɗi bibje fuɗɗiɗi e geloje jamma ene feero e bempeje weeyo miijam wonti ɓinguel windere kalif Allah tagoje min koye miijam duri ndege mi siftori miijam ɓawlide ƴiiwoole miijam suddi marmalle arde e baade miijam wali e kaaƴe yolli e jowli kaaƴe miijam rewi e caalli telli e ñaaruuje miijam filti miijam molti miijam ngabbi miijam ngayli miijam wayli miijam waɗi e walwaluuji ngarbine ngore tan miijam tumpili min koye miijam duri ndeke mi siftori miijam go hamma yeroyel jaɓɓi hamma yeroyel hagge weeyo ɓolo ene pijja e ŋooɓooje miijam go bongi e gañangi e caap saale lasane miijam go bempeƴƴe poɓɓani ngo pof lam lengani min koye miijam duri ndeke mi siftori ɗo ko dulle rewɓe saare ɓe ko ƴoogoɓe ɓe ko ƴogɓe ene padi rondoɓe ɓe ko rondaɓe ngarbi nayi ngore ɓe ko uppunoɓe ene liiri nguppi liire ciiɓe kalfini ñaale min koye miijam duri ndeke mi siftori ɗo ko dulle bolnubal jaltaɓe seŋi jaalal seŋi celeng haɓɓi bidol sinki dooli pempal waɗi rindaru waɗi hoɓru sabbe dow ngoral wone sappade doole giji doole gada doole mola ñiwo cewnde ngadata e dooli a hiiri dey kono muudo Allah hiirani nde bempeƴƴe ɗe poɓɓi ngore ɗe gaskini keele ɗe leewi maayo ngo ɗawni ɗawirol ngol mawni ilam bippiti bawale ŋaaki jindaɗi koyni waalo jeere e waalo jaɓɓini kolce dimaɗi ndewni aynaɓe min koye miijam duri ndege mi siftori Amadou Samba Dembele ko noon tigi leydam so baaba ko ƴiiƴam yumma ko muynam jallugol gurdamam ko an leydam te ala ko pondumami Allah yo pattuki longami jaaɓe longtami jullare fergitami tondam siro adda ƴiiƴam mi yanoya e maayo lamɗam gabi enoji keɓɓomi dimbeje maayo pijirami tawa ala ko bonnantami ngo maayo e luggidde mi muta fongo mi suppito fongo mi hawra e ɓinguel camaba sekaredam werlomi e poole jigaji ɗi cilami ɗi cilkitami ɗi albo kettam ɗi kela
ɗi kelta ɗi ngola ƴiyam ɗi lukñi tagi tam ɗum fof ɗi ɓuuco ngandam ɗum fof ko piiɗuɗa maɗa leydam so wonti yarlitaram ene danduma Murtuɗo Samba Diop hoodera men leeronde ñifata ɗingiral jamma bela hetto bela yimiyanke leñol ñandi tati goo nogas e tati gawlo ñoolaaɓe mi sekka mi serana ɓittaaɓe mi yooɓoo daande joñaaɓe mi laatoo boolu mbal monaaɓe mbele mumtoyoo bojji ɗawaaɓe to mi jaadiiɗo tooñaaɓe mi awlarimdaaɓe mette welitaare e potal ŋakkaaɓe e nder ngendi mu'en hiiɗaaɓe no araneeɓe nanngiraaɓe ke norde daño ko ɓe wirnaaɓe to jaayde e kaalirde heedaaɓe teelɓe ɓe coynaaki wallooɓe e ngalu leydi ko ɓe yejjitaaɓe ko ɓe waasnaaɓe yoɗateeɓe e nder gure mu'en tiimaaɓe gawlo ñoolaaɓe cemti e puunti kiñoowo caaloñ mbuuñaari beejoowo araraayi ɗawaaɓe beynoowo goonga ko mi jaaynoowo buli mone celoowo mi ɓelataa on teñjoowo laamdo bonɗo baroowo leydi mum jiiɓoowo leñamaagu cembinoowo jeyal ngendi gujjoowo ɓesngu mum dontinoowo ina ɗali oye demoowo ma gawoowo yeebii jomdiroori ornoowo calɗi faggude men keloowo ndeke leydi men o wonaa ɓamtoowo gawlo ñoolaaɓe mo wonaa tan jom gulaali ma jooɓiiɗo kuljinaali komi jiilotooɗo ɗo jam ñalli waali ɗooɗo tooñangeeji njaali ɗo gonɗi hamaaɓe ham jaaɓe ndeeli ena deeƴa alaamu haali yarooɓe haa ɗum mbita nguddina beeli nuundal e goongirantaagal ɓe polli ɓiɓɓe yummiraaɓe nanngiraano mulli ɓe njiɗanaaka haytirde kolli faggudu ndu ko gooto hurli ɓey ina njooɗi ngalaa hay ko taali ɗo borjeeni ngalu leydi dowli ban yo banko caɓɓi taali moɓelel ina nangti e o yaali Rajaba dingiral jamma bela darnga o natti so nattaani mbele nattude jogaraani nattude o natti so nattaani ndeke hay nattude ma nattude so nattude nattude haa natgol aduna natti e nattugol windere neɗɗo fof neɗɗikiniima e natal mum holko jogori ɗo heddaade so leydi ndi tiɗɗaama taggaama asman o samminaama sowaama moni fof yo naamdito hoore mum minne holto potmi wonde nde surweende holko ngonnoomi wonde ko adiyende mbele wona holko waɗi ngonmi min baawnooɗo waasde wonde holko jogornoomi wonde so waasde wonde haɗiinomi wonde kono tawde ko waasde wonde haɗimi wonde holko potmi wonde hade mi nattude wonde darnga so naange fuɗii hirnaange ruttiima mutii funnaange ñande heen tagoore ñalda e najoore ɗo kadi moni fof yo naamdito hoore mum minne holto potmi hedde nde surweende ñande naange fooɗa telli tagoore nde ina ƴaawo e waraango warñeende moni fof yo naamdito hoore mum minne holto potmi wonde nde surweende ammeli Dajaba e sawtowol Idris daddoori jofi ndeysan saha yawti
e yano ha hiiri taw jammo wajobini niɓɓere kunuse nder cuuɗi pulfuli ladde Allah jeerende yewende ɓeydi ñande mawbare 16 yarkoma nogas ɗiɗi waktu 19 hojomaji jeeɗiɗi koye yewtere men ñimiyanke leñol min goni gena waɗi hande ko an min teddiniri daddori jime maye min jimto min deƴƴani daddori min tinani min matani ha natal ma weeyi natal ma ƴewɓe mbaddi hen ene moji bojji miɗa yaranno e yimre ma gilli jerminimi ɓerdam giddi taram miɗa jokki kono mi faami fanayi jam hirani horam miɗa wadda funti ala wonata gasata iɗi ko jimi men ɗe tan jurmini jam hirani miɗa heppi ko jofnatmi ha jaare namdi holko ɗum firti jalli sanki tokarama jabti holɗum gonɗinde calimi ɗum fof wonno koye bindi hitowol hoorejo Hamidou kettimi daja ba jabren Allah ceerno men yeehi nangue mutti jalal yani kadi daddori jofi yemede waɗi caggal nde ndi jofni nulal mayri faade pulago windere ha huuɓi leñol ndi radde ni ndi wañani ndi aynani jallis witti windi wulli yewti yimi duki ɗum fof beele ɗemgal men eni wal pular no hisri tawa hay buuƴi o heɓani jime ma kirjini pindini cuusni ɗe jalni goyni coftini jarale fuuta ɗe gandini aadiyanke gilliyanke harbiyanke gendiyanke koni tan nde woori mawniraɗo miñiraɗo guiɗo jewtiɗiɗo gando mo mawnikinaki en ɗama jokki ha daja banaɓe cetti Abdoullahi Ali Diallo jallis koni wurdi daddori jofi soko mayani ceerno ko an wino ni saha yahde heddo cimti ngol ma heddota ha bada min gonɗi fodde ma e pulago a waɗi ha timmi ya tawtu tijjani e wondiɓe hersani jarama jambaro leñol a jasani Daka eskey Daka ndaringal dental Daka e jeerende worɓe meɓe kawroya ngam rewde Allah coftal dañira nde lulde balɗe 10 hay goto haɓata ɗo waktuji 5 e naafilaji kimmira laajim e wajif e asru ɓangina silkude qur'ana ɗo ɗereji kamil coyata dirango ko woto konngol la ilaha illallah yafnade Allah woni astaghfirullah allahumma salli julde e ahmada Daka to pittali ne ha mbewata toon Iblis ina foola yejjitta ngam aduna komtowo ina yeeba so gonga l'islam ina ƴellita to Daka jetten Allah juulen e rasulullahi nduna den o ceerno puɗɗuɗo Daka ceerno Mamadou Saydou Ba gando Allah dewɗo sunna Muhammada kulɗo Allah ñawrowo sariya mo jilɓata biɗo lawol tijjane caggal hednata jankiniɗo nunɗuɗo mo toñata kara sira Seydi Ba duwawma buntata ceerno Mamadou Saydou Ba lampal islam foyre gandal nde ñifata a yeehi kono laaɓi perɗa majjata mayata dalili yoni e ceerno Ahmadou Tidiane lomtoma nanɗoma yiyani so yi ceerno Tidiane andar jatima anduɓe ma cifima yankinare ma nden yankinare min yi e ceerno Ahmadou Tidiane Ba yurmede Allah yo won e ceerno Mamadou Saydou Ba gena yobma kala moƴƴere dañade e Daka balɗe juɗɗe e cellal gena waɗana ceerno Tidiane Ba yo moƴƴere Allah won e ɓesugu ma wona e almuɓe ma e kala yiɗɓe ma
bahru dental daka dental Allah dental daka bonani dewɗo gena kay jumani mo juuli e rasulu on soyani janguɗo ɓur'ana bakko dinani julɗo so wi la ilaha illallahu fuujaki so wi geno yafumi kayne felnaki jokkuɗo enɗam waaji julɓe daña baraji wadde dañƴo daka wasani mo wasi daka dañani kala jaaɗo daka nimsani yaade daka woodi komo dañani kono tijjani yanke fof a ñaani ngam barke daka ina keewi pamɗani weleede Allah yo won e almuɓe Seex Tijjani amin amin ya barke nulaɗo mo hono mum woodani kuɗol njayi Alassane Yero markere mo fondu mawgo ñande amle ɗiɗi mboyi hitan uñaji ɗiɗi e nogas e leydi Congo Brazza sawto jallis lowre Pular ko gonga komi pulla kalowo Pular kono haalde tan yonanimi e Pular mi naata duɗe mi janga ngal ɗemgal Pular mi muña hami wawa limto kam e hijjo Pular mi heppata hami wawa tarde bindi Pular beele kadi mi tafa kelme kongi Pular joni mi andi 32 alkulal Pular mi wawi serdude labde e mume Pular teskimi ñonde e ñondiɗinade e Pular pammi ciddoje bellele Pular hande mi laaɓama kijjande 4 Pular mumal lamgal mumal koye kijjande Pular mumal ko wona ɗe yalti Pular ɗaɗi e ɓeydi ha e pelle inde Pular joforɗe toɗɗorde kam e sifa baɗe Pular mande sifa kam e lomtoji Pular piccal ko pofirguel ina walla tarowo Pular toɓɓere jofnirde konngol ko toɓɓe Pular toɓɓere namdal e tengtinirde ina kutore e Pular jowirde ŋacce ina ngara e bindanɗe Pular ko seeɗa limtumi e dakkamme Pular komi almudel ngel jofnani jangude Pular nde ñananami mi fuɗɗimi yiide nafoore jangde Pular ko ɗum saabi mbadmi nde windande Pular ha goɗɗo dogana jangude ɗemgal Pular beela anda ko ɓuri ko gandumi koye Pular yo gena junnu balle sellina sembina yiɗɓe Pular gena walla jangguinoɓe e jangoɓe Pular gena ɓamta wittoɓe winde defte Pular yurmede geno wona e darininoɓe Pular mi ero hirjinde ɓesgu leñolam jangen mi salaki kala ɗemgal jangen mbawen yogen toon gande e ngal men juppen ɗum firti ko ngal men yo ɓuran en e kala nokku kaalen binden ɗemgal men gurdam e ƴellitare maggal fawi ko e men wota kednen caggal pine aadaji men he binden jaajnen gande men hay ɗemgal gotal ɓurani ngal men kono faami jaɓi ɗum ko seeɗa e nder men ko on seeɗa sakki ndondi ngal men ndeysan keɓani jam kadi seyfitaɓe e men haɗaniɓe muñje dongal leñol men tinnoɗen mbatten hakkillaji e ɗemgal men ko ɗemgal woni wonki leñol gonɗinen wadde gurnen Pular wara leñol men Njaay Alassane Yero mo fondu mawgo ñande nasande go'o sappo ɓiru hitande ujunaje 2020 sawto jallis lowre basal aduna ɓitti faaɗi gurdam muusi ngam basal kono ma dañ yedduɓe ngol konngol sabu ko yaajaɓe e jawdi lumbotoɓe e o aduna lemmin haɓe heewi ina parno ma dañ noon gonɗinɓe ngol konngol e wondu basal
sabu ko jogiiɓe caɗeele e dañal sattiraaɓe kacitaari ɓe mbeeɓaaka bottaari e hiraande leltooɓe ngaflo ngoƴe ngurdam ɓesngu yiila hoore saɓɓitoo baasal aanni so wiyaama baasal hakkillaaji fof ndoga e baasal jawdi min noon mi wayaani baasal jawdi ngoyatmi ko baasal enɗam waasaama koddigal yeebaama ballondiral waasa hooram alɗa hurum e njurum koye eggi en bonondirde e aybonirde hande hoɗi e en jehilaagal satti sabu janfaaji men baasal holko woni baasal ɓe ina jeddi baasal ɓe ina gonɗini ngal wonɓe geno hokki cellal e hakkillaaji jumtuɗi kono dañal jawdi ɗawaaɓe mbele ɓen ko wasɓe walla ko alɗuɓe won alɗuɓe haa lemmini jawɗeele kono cellal ɓalli ŋakkaaɓe ɓeene ko alɗuɓe walla ko wasɓe won celluɗo hakkille tawa ɓanndu sellaani won kaarɗo cellal ɓanndu tawa timmaani won ni mo dañaani hakkille e cellal ɓanndu baasal hakkille baasal cellal ɓanndu baasal ɗemngal baasal jiide baasal nande baasal yoga e terɗe baasal ɓesugu baasal endam e koddigal baasal njurum e hurum baasal needi baasal sutura baasal ballodiral baasal cehilaagal baasal koolodiral baasal dental baasal nanodiral baasal muñodiral baasal ndimaagu baasal jawdi baasal pinal e gandal baasal holi aan bandiraɗo holi ko woni baasal mo woni kala yo jabto ɗe namne hakkille mum e sifa gurdam men Ndiaye Alassane Yero marqueur mo fondu mawgo ñande mawde 31 hitande 2020 e sawto Jallis lawre ga jaba Jallis Seydi Diallo Jallis gorko mo amani ngaari mbooyo leñol annani Diallo jeeri ɗoma pular soyani ganni e pinal fulɓe Jallis aɗaynani jiɗɗo leñol e gonga mo hono mun weeɓani mo añi pular Jallis jalanani kala ƴellitogal Jallis añani on jiɗɗo leñol e Jallis lurdani Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo Jallis gorko tiɗɗo cembuɗo leñol jalal kergal tambiɗo leñol jambaro jebbiliniɗo gurdam mum e leñol tiɗɗo fimde mo jenanami jamfata ko leñol perɗo laabi haɗi pergitte leñol jeyniɗo lerni nafoore leñol jamma e ñalawma goƴaɗo ɓamtare leñol Jallis joɗaki darani tan ko leñol munƴo ma haɓani haalato kisal leñol dona Ali Bela gando gure bawɗo jarale belɗo jumo tirjinowo pular yo jangge joom gandal mo anda ɗawde laaɓɗo reedu mo bonani ɓernde nunɗuɗo moƴƴo jikku mo wona haaside baajotoɗo mo meeɗa mettinde ɗoftiɗo mawɓe cuusnuɗo sukaɓe jamma Bela gonane kam seede e hejomam yo junnu balɗe Jallis mbiɗa ñaagui geno yo sellin Jallis yo geno ɓamtu Jallis yo geno suur Jallis geno ya reen kisna Jallis amin ya barke nulaɗo yo yurmende Allah won Abdoulaye Ali Jallis Ndiaye Alassane Yero marqueur mo fondu mawgo ñande 17 hitande 2020 leydi Congo Brazza sawto Jallis lawre ngañgu gilli ñande 22 mboyi so weeti ko dawol lelimi on jamma korimi ɗoygol mi jimi ɗum noon windude jimol tawmi goram
kalanmi hen tan ko gidgol jaltidmi kayit ballimi kuɗol puɗɗimi windude lelnumi ginol titode gilli hello gadanol kono ɓooyi ƴewtimi tawi ko celol miijam e ɗi bindi jiida ciirol kuɗolam ina yaha fadani ɓulnugol momtumi titode mbattumi gongol mbindumi gañgu jokkumi bindol ha ɓooyi jurnimi tawmi ko laawol takkude gañgu e gilli titode gotol mbindumi ɗiɗi fof mbaɗmi ɗi doggol miɗe winda ha weeti mi heɓorani ɗoygol nde jannguno pellitmi heƴata e jimol mbattumi deftere sifotode leñol ko cukalon ɗiɗon serdaɓe gallol e jinnaɓe hoddiɓe e kaldata konngol kankon kon jibina kon tawingol ceekol kon cali abbade kon labiti gidgol kala hen jangel to goɗgela fiye loocol kon kari ha damel taƴa e gallol kon mbawi yettodirde tawi wona corgol kono nguuri kon mawnidi gilli ha goddol goram kon ceernda nde yontuno gurdugol gotel kala suni kadi wuuri bongol gorol ngel ɗanni sabu wasde gidgol dewel ngel jebbili sabu ŋakkede jingol duuɓi nogas e go'o ɓiɓɓe maɓɓe ɗiɗoɓol jiɗodiri labiti gurdigol kamɓene ɓe cali sabu hulde ɓennugol ɓiɓɓe ɓe dari e yiilade maslugol sakkiti ɓe jiitodiri ɓe liɓingol gallol lombinogol hakkunde gilli gadanol e ɗimmol refti hen ɓe ndesodiri dewgal gidgol ɓe dañji ɓinguel ɓe mbi gilli ñande ginnugol ɓiɓɓe maɓɓe kañum enne kumodiri e gidgol nde jofnanmi deftere nde mbaylumi kuɗol mbimi nde ganji gilli tiitonde cakkitgol mbiɗa andi ma meed jannguɗo ngol tindol wi ala ɗo kay wona gañgu gidgol mi hanano innirde o sifa darol kono noon hay min mi ɓooyi e taarol ko ma weeti pellitmi windude e ɗerwol gañgu gilli tiitonde gilli ha gongol Mantes-la Jolie leydi France ñande 25 jeenaɓiru hitande ujunaje ɗiɗi e tati Mamadou Abdoul Seck fetere jeygol e sawto jallis loro daande boolumbal luuti mere wullani keɗe olel coori mbeɗe mettani ngal dooriɗo kecce ndewani beyngal ɗo bone ndawani betngal ɗo gulwulte godani ngal wi so jam so kasara aadi ngal firtani mangal yilluɗo jeddi tungini nelal yottotoɗo penali pungini ngal ɗengɗota ko ɗo toñange ɓarfini ɗo ndolago woni ngal majñani ko tindinde e siftinde tawakata jolani ha gonga feeña ɗo jilɓani ma joñaɓe ɗelñitto ɗo woɗɗani monaɓe darto ngam jebbilade jaɓani ndeke daande boolumbal worani noddi ko jam e potal ko lurani hay goto ngal yawani jantal ɓerɗe hakkillaji ngal iwani ngam jojjande egga e mo jeyani ñoolaɓe ñoltoytoɗo hay goto sikkani neminoɓe teloytoɗo jarfali mbelani ɓe miijanoki ñalngo firtare woɗɗani momtowo gueɗuji ko neɓani boolumbal luukino ɓe paamani ngal toƴƴi daande waaju ɓe nanani jaɓyoɓe ɗo jabde nafani ŋattoytoɓe juuɗe picca ɗo jarani ngoya ha gonɗi jowoɗo cojjani gonɗunoɓe ɓennoytoɗo coyani nde weli nde metti dadorɗe jolbani ngam daraɗi ɗo wuli tawa ɓosani ndeke ɓernde sellude hulani gollotako ko hakkille seɗani
ɓallotaako ko ndarande hiñaani boolumbal ɓamto laaɓaani so daande ma looraani terɗe peƴƴi andinoore nde sattaani nanɗi malaaji tindinooje ma kaaɓaani gandal ma yoolaani pinal ma nguurdam yimɓe aayaani wulaango ma hay nokku heddaani darnde ma ŋakkaani gati feere ma annaani neɗɗanke nde lijaani hay gooto nde tongaani ngam tan yo en ngona ɓe njengaani ndeke daande boolumbal luuraani Daja Ba dingiral jamma bela daane musidɗo mon Demba Ka